mais mbaɗa programme bandiraɓe Mama Samba Diallo o salmini on o salmini dendagal wuro ngo fof o wi e dow inde noon nafoore pol o wi e jarnade ɓesgu polel naaɓe e andinde on golle nafoore ko golle yimɓe fof o wi ko golle men fof o wi nafoore halasi o wi golle nafoore polel o wi ko golle développement wuro ngo ko golle haɓaade caɗeele wuro ngo golle ɗe noon ko rawane puɗɗa o wi ɓinguel ngel noon ko lorgol leɗɗe ngo o wi innama rawani o wi hettama hikka kadi ko wanno sag hitande ko kadi koko wattata hitande fof so Allah jaaɓi lorgol leɗɗe ngo kam o wi ganden kam kala nde toɗɗi oɗon programme kam eɗen jogui oɗo fo hawri o wi ɗum ko subaɓe polel naaɓe wonɓe caggal leydi fof o wi batti ɗum e programme uji batti ɗum gurdam mumen o wi e andude nafoore leggal kon wawi jibinande wuro ngo o wi adaniɓe darade nde darde noon o wi wona ɗo tan noon haɗata nafoore nde bangeji fof nafoore nde o wi nde meman bangeji ɗi fof e gurdam ɓiɓɓe polel naaɓe o wi mbirɗen tan hare men ko hare développement tan o wi ko nden tan woni hare goonga o wi goto men fof doole mum e miijo mum debbo gorko suka e mawɗo o wi haani wadde doole mum tan e miijo mum koye doole développement wuro ngo songo ɓamtima tan en ɓamtima e dow noon secteur aji ɗi fof sukaɓe leydi ɓe noon wonɓe caggal leydi ɓe ɓe mbi ɓe beltima e golle gollaɗe ɗo ɗe o wi ko fuɗɗano gollede rawane ko e rawane ko o wi ko watte dispensaire o